misalnya ada dalil nara wa ma gunna ghaibin ada dalil nara wande mo dum do Allah yiyete ada andi ka do hala sitawde ko dum do dalil narta woni ko jabetade e sabu on do da e firani wande ma Allah yiyete mo wirna ke fiede mo wirna ke yiyede firnide tan yiyetake wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ay andi anani kadi ko kalda do Umar ko sahaba jalil nelado ali salatu wassalam yelta ta aduna no wela mo no welta e makko an hande a darima biida on ko jumdo e wala jondon an mo biida o do gongdinda o do gemda ko hali ko si tawde woni jewama e qur'an jewama e sunna ko hali ko no lurdi dum si yeddama han biya yimbe be jabanta on dum jarnama har jetto kalifa be jumma jetto yumma mum jetto bammum joni kada wido Umar ko jumdo gol do kongo an hore ma jewtinda kingu e si tawde non go nundal biida Umar jumdon awa nden kala mahma kana tagal ne lado alayhi salatu wasalam kala poddo halde diine tay ko nundal woni ko kaldata si tawa ƴeewi ko haali ko e diine no lurde tan a fot jabde wondema ko jumɗo mare o wokko sahaba jali kono wona masum est ce que aɗa anndi ko Umar haalum walla Umar haalaɗum a yenanaka o sakkama e Umar tan a annda ko kanko haali walla haala Umar wona masum mbiɗa mo wirnaaki yiyete mo wirnaaki woni yiyete e jonnon ko ɗum ɗo woni ko namde ɗa hanndi oɗo joni oɗo tawilma o sellani o sellani annabi alayhi salatu wassalam kan o wiɗo e aduna en jiyata Allah Allah kadi wi la tudrikuhul absar la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara ɗiɗi Musa nde namdino jomirawo subhanahu wa taala yiidemo ko o winomo lantarani e ɗe ɗo ayje fof joni si tawde a yiiɗe eɗen no labtiri ni a asiɗa ubbito mbiɗa woma gunna gaybina ko firi wondema Allah ne yiye ɗum ɗo waɗi feere seena Omar wi noon te ko ɗum kadi woni ko selli ko eyi joni a yeddata ko foti yeddede est ce que Omar haali ɗum est ce que Omar haali est ce que Omar haali e ko mbiɗen seeto jaade fof ko kañum haali est ce que seeto jaade haali fof est ce que koko mbiyeten ko seeto jaade haali est ce que kanko haali carrément aɗa wawi wonde ɗum a wawa wonde ɗum koto kamilu a ɓuura ano tan woni ko ngannduɗa Allah ne defi ɗum Allah ɓuurano tan Allah defi hay hadis aji bindaɗi hay goto Allah defaki ɗum kañum tan woni masum defatire hadis ke hay goto waɗa hay goto defanaki ɗum ɗum tawi nelaɗo wi man kadaba alayhi mutaammidan fala yatabawwa maqada min annar a yaani hadis aji bondi garaje nelaɗo no woni hadis aji bondi yoɓe kaate nelaɗo tawa wona gonga waaw joni noon ceerno o kadi ko masum walla ceerno o ko masum ha waɗi mbiɗa kala ko haali tan a jaɓi selli sella ono nelaɗo wi o addunam haadis mo nelaɗo wi ɗo e aduna en jiyata Allah la tudrikul absar firani yiide idrak joni fayinama to kunu yudrikumul maut yudrikumul maut wanno ko hoole on yudrikum maut fayinama to kunu yudrikumul maut e la tudrikul absar ko gowdu tudriku e yudriku holko firata falamma ta jalla rabbuhu falamma ta jalla holko firata ta jalla falamma ta jalla al jalal falamma ta jalla rabbuhu lil jabal holko firata ɗum joni noon minen ko e defte mon gaddata haalaji ɗi joni so tawi onon goni tijaniyankoɓe on bindi defte mon mbi ko serti jan haali jawahirul maani kanko haalanno sa alin haransimi mo winda eyi somin kaali ko woni toon mbiyon kadi ko minen kappata on
joni jodi do na hala hala mum almodo man winda e kan don hala adde hande wi wona kanko hali holko sababu hodon chalo kanko hali si tawno selluna kay on chaltako baboy do potta wonde fo mayde heftato ma don kala do cuudida mayde ma taw ma don mayde ko do woni ayna ma takunu yudrikukumul mauta afami sana ko tiya be bi ko setiyan e ko kemi ko yimbe fo ngol ni lu e ko yimbe fo ngol ni lu e ko tiyan yan ko be mba kambe fo ngol ni dik meme kongol e ko tiyan nan ko be warde mo ko tiyan de ko bol kambe fo mbatta du ko julbe mbiyama ka julbe mbiyama to bako be bi l'islam ko dine terroriste en cas terroriste do ala dine de terroriste en ala gongni en cas terroriste non to way ay da kadi ko wi la tudrikuhul absar ay la tudrikuhul absar kon la nafyu diwdo yottata ko e makko yitere afami yitere kala ko yottaki wawani yide in yitere kala ko yottaki wawani yide in to alin haladin juumi tadi wana ali haladin juumi afami wala do fibinde est ce ko nonu ele est ce mouron no do defere ne ha wana wana andima ko beedi hen dum do ah dum wana mi wadi concerne siko tidjan yan ko fo gongdi dum kambe anana biida sotidjan ko hali fof ko non ay hawri alquran hawrani te joni hada yedda wonde mo wana kanko hali dum kay ko ono wadi concerne minen hoko wadi min concerne ko hali ko min jewata e qur'ana e sunna si hawri alhamdulillah si lourdi tan min biya dum do kam ko hono sion jogi dalil ngaddon dalil sion danyani dalil tan badano battani anti kam jattaade yimbe be wala yaltinde be dente be wala yettataka mako jion jew o wi la tudrikuhul absar yidere yettataka mo kono wo huwa yudrikul absar komo kago ma yetto yitere sir dum boy godin wo huwa no kanko alla yudrikul absar ha omo yetto omo yetto yitere to yetti mi yitere no no wayba joni alla wi la tudrikul absar yitere yettota ko mo wo huwa no kanko yudrikul absar omo yetto yitere ne e alina razi mi juumi min an joddada almudo ma hada hala almudo ma no winda e so juumi kay mbiyama ala wonani walla e kadi cheikh omar foudou kanko no wari o eggini rima o hali hen e beedo foko jumbede joni a jabi hanti kam alina razi mi juumi e kadi e wobbe windube hen pop tido halaji ko jumbe a ko dum tan woni ko yewete ko ande kay normalement be mindi defte de bakalien ko no dum do koko juma si tawde woni on dakkori tan hala ka ma gas wala yitere yottata ko e makko kanko yitere yottata ko e makko afami yitere non kala ko yotti yiye in kanko ko kanko yottata yitere e ko dum wadi non woni a wawata yide mo ko dum holluma a wawata yide mo ko a wawani yottade ko wawi yottade ma tan e dum don hollata ma woni Allah yettake gahe aduna assalamu alaykum wa rahmatullahi mi djula furturo taw inshallah furturo salatul maghrib inshallah est-ce ko almudo ko widino ko e ko woni do est-ce dum ina sirma ak dum non akone maarata est-ce ko dum woni he afan est-ce wala andima ko mbindi certain ko do fudde wala on baati fande hol ko holno widira hol ko widda do on baati dum fof na way wonde جنا نونت نندبر على لي ولا يجري منكم الشنان من على الا تعدلوا عيدلوا هو اقرب للتقوى نندو استكو شيخ عمر ريما خفكم ويندي ولا سانزا كوم دي ماك الله نويندي نو دفتر يهوى موسى اي دو بتاج بيني دي الله يحرفنا الكلمه عن بعد ما وعد اسالوا اسكو واون كلما ولا ما سافام دي كوم دي ko ko gandal fu wala gandal fum ha jangga da faama wala yim bo faama Allah yi soko kulli dil min ali assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baboy a ko do tan de wandata yeddude tan wana kambe bindi wana kambe kali a ko do tan de wandata
we non gala gandal yi onon ko on paamani ko on gandani joni wi ko alde yimbe no bay sansudi rima e rima kadi ko yimbe bindi ne changi almudo e makko kana changin wala ha wonde mako woni e jawahirul mani pop den gede kalte den e rima fo wona kambe kali e koko sansa anen non go pedde e oda kadi mo janguda do odo kam andi hollatama gol do lawol ferangol tawa ko addi lural wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu e onon fo jaggen woto on ciirtu e neddo non siari tiagal dum do sahabaabe gonno do kambe fo be nangi boggol gotol e sunna annabi alayhi salatu wassalam goddi siaro non seeki lawol gol lurdi ko sahabaabe gonno odo kam bandirawda andi kanko addi ciirigu e odo aya kadi andi si tawde woni anundi ada andi odo aya kam ko nyaawdo ma regildo ma hollande ma mbawan wuppdi e ina way album mako saabe farati yen saabe de wala ina neddo ndende ina haala neddo ko to ko wala sababu ne kali sab abaabe neddo ina haala ne baan kay ka nangam naka nangam sababu on pro ko bagay do wala ko yidde ma habuti da wala problem armada adugi la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir adugi ne awmi wodo ayati ayego ayego min sanan gral kam ko mi julo mi ko mi julo ba ta jabali qur'ana mo nyangando ata dikki hore ma ba abulan kam wondi julo abulan kam gomi min ala sallallahu alaihi wasallam abulan kam gomi ala I don't know how to do it. Abru bla afen nan ngore fo be tabbe be mbari karum ne labbe ha ayi karum ne labbe ko be ko wol hisabe hatana hulter ko be wara e jonnon ben nga ko da yegi manam wadde nasiha wala ko min bata nasiha Musa nde arno no halde e jomiraw subhanahu wa ta'ala awi rabbi arini unzur ilayka قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فنشتقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دقا وقر موسى صعيقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين موسى عند يوتنا جومراو وي جوما مريد كلا كمية اللي ما يتاكم شتاي woni non yewto felloto si tawde ngo nyiibe e place maggo nagasa njiyakam Allah winde feñani fellongo o wadi gol daati ngo woni ndufundu foldi Musa yani fadda kono Musa ande difte wi Allah mi tuubi min kam mi gongdini min woni idido gemde ndeka an Allah yeta ka gay aduna holko wi nalado ko timo to timo woni ko yamiroore holko wi nalado ko timo wala hoyde nalado tuttuma wala yide nalado dum ya rabba la manama no nalado hadithu marani fil manami fa yarani fil ihda ayin fami de nalado wala hay neddo hoyde so yeti yedu nebe ina hoyde huude wete yedu wona yedu dum ko non kadi yimbe ma Musa mbino Musa wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhazatkum sa'iqatu wa antum tanzurun yimbe Musa nde mbino Musa min gongdin tama si wona tan min jiya Allah gite ngas alli yo jaggirbe faddango dum don woni ko Allah jomiraw subhanahu wa ta'ala hollirbe wondema Allah yetake gahe aduna aha
falamma tajalla e kaldo de kaldo e Allah kay ina batti yide Allah wabe kaldo e Allah ina batti yide Allah wala batta ki yide Allah ha jodi falamma tajalla aw rabbuhu jodi falamma tajalla hol ko fura tajalla min dudo pena mom falamma tajalla kirena dum tan no bodi segondo no bodi segondo Allah wari tajalla falamma tajalla hay so segondo ko subhanaka tubtu ilay ina way wi de e mi ko tikono man ko awadan tubtu ilay ke mi tubi ma shirku mi madan mi madan nomi o mi tubi joni wala awwalul muslimin ko min adi wonde premier jurni ne joni akan ko yi ne la do Allah yahzatan la manaman non tottimo lawol lawol gol bel tijani yanke wi ko ne la do tottimo gol a kay me hali fala bi kay falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu daqqa wa qarra musa sa'iqa inda alla feñani ko feññile fello go tan mu fello go dati musa yani fadda e ndew difti alla mi tuubi min mi woni adi do gemde ndeka yiyetake hey wede kuntum ya mu ya musa lan nu'mina lak joni min gomminana joni min gonti heferbe ha hatta ha kala min alla e kefero mo gogina wi mi gogina holle ko lita mo Allah dum day do dum day da kalka parce que mi lanno ni lak joy mi netti wonde gogni mi netti lende imam mi gogina Allah mi gogina mo Musa joni non e be goddi hefer holla Allah go hefer Allah Allah ko jego to nawatu e Musa ko mbadan no do shirku subhanallah Allahu akbar baboy a bursini de e njafuda mi seeda mo do jogi yewtan mi seeda inshallah sura hudede tan sura hudede tan ande bi hay gor juuta ko ay no waxabe ko jilane laado da jilane laado wallahi lawol go ko do laado tumo julde ne laado la ilaha illa astaghfirullah hay ne laado ko do tawino na laado tawido la ilaha illa ta do astaghfirullah dum wayna moji dum wona ay do dum wa hajjo no yo yeltane dinil islam yo julo ne laado ha lawol ngollo yo julay na laal yo wila ilaha illa yo istaghfara dum gay kay dum moñi dum gay dum ko confirmation ha jero kanko ya sane dine l'islam hay na laado ko do taw dine l'islam ha ne alle feñi ne hay so ko sedo yimo hay so mesalal mesalal wuduru mesalal tan musa yimo fala mata galan wi feñi feñjo ko yete joni ibrahima biino do yi hodere ibrahima yi hodere wi hada rabbi o do woni joomu makko nden ibrahim wi ndo ko sirko wada no wada no sir o yi lewru o wi ko dum do woni joomo joomira ko woni do dum woni allah ha o yi hada go do o do yi woni allah o yi naage o dum woni buru mawdude bar ibrahim wada do sir e babo yandi ko dum woni hala ma gongdin take wa iz qultum ya musa lan nu'mina laka hatta nara allah jaharatan fa akhadhakum sa'iqatun ay wa antum tanzurun musa min gongdin ta mahamin jiha allah gite ngas jaggi be faddangul e kado hala kay ko labka afami joni lan nu'mina laka min gongdinale ma hatta min je jom joni min gongdinale ma hamin ji allah afami joni a ñamata do suna liggoda wiyeɓe mbiya ɓinguel ma lan taakula hande a ñamata ɗe suna liggoda e joni a yahyedi par ce que so ligga ko ñamata par ce que so gonginaɗo wiyata Allah o wima lan nu'minala ko wi Musa min gonginanima hatta nana hamin jiya Allah min fulma gongni somi jiyani Allah min gonginanima faami joni noon sa gonginaɗo ka kefeɗo tuwani tay o ko o wi ko lan nu'minalaka joni lan ko ha yawmal qiyama abadan lan nu'minalaka min gonginanama joni hatta nana llah jahrato habiye joni ɓe gonginani holɗo jiyete allah sinon ɓe mbino ala ana nu'minu laka arina llaha nden fewa nu'minu laka nu'minu llaha arina llaha assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu baboy ande a nanani arab lan nu'mina laka wona lam o wi lam min gonɗinanima lam wonta lam min gonɗinanima
la min gongdin tama on ko abadan kono ko lan uwi lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan o lan o ko harfun nafyun wa nasbun wa qalbun ay min gongdin tama ha min ji Allah be ngadi mbadi shart min gongdin tama si wana min ji Allah gite ngas ngas ay Allah fa akhazat qum sa'iqatun wa antum tanzuruna jaggi won woni patango wana lam min gongdinani madilla ko la woni la nafyu abadan ay elam woni ko wadani lam woni ko wadani kono lan ko harfu nafyun wa nasbun wa qalbun lan o nasbat afami o riwat kono kadi o jabat holko addi dum o wadi to harfu sharti hatta hamin ya hatta nara Allah jaharatan ay min gongdin tama ha min ji Allah jaharatan faqadat qum sa'iqatun wa antum tanzuruna jaggi on noni paddango sabu dum ko namdi don ala lam muri bo muri bo muri bo muri ko lan min natti gonginde ma ko ala woni manana ala lan woni lan nu'minu ko ha abadan mala jagale na hafu lan ya jangonu ha حرف جزمين ونزمين ونفي لن حرف نفي ونفي لن ويجري ايه لن حرف نصب ونفي نفي قريب دي من قراني جول بجول ها من قراني قومين بألا جولي سناكو الله من الله قوان ونمنا نعرف ayo malay min way e joni la nu'minu laka hatta nara Allah jahran yes waddi joni la nu'minu laka hatta nara Allah jahran afa joni ha joni sa wi lan afa lan ko tayi kadama dapit lan c'est fini afa lan woni c'est fini min gongida min natti wonde julbe c'est fini awé gamdulo la woni ala min gonani la ala la joni ala min gonani ko lan joni min jalti kanema oh la joni sawi la elan awi min natti wonde julbe salami gongin ma do so salango golaga ma dum ga ina leen anati wonde julbe sinawiyo nu'minu laka hatta arina Allah nu'minu laka arina Allah ana wona na rab e nafiyun kay gasi nafiyu riwde tawoni e jod da e are ardo e nafiyun non nafiyu mo bilak mi alan ko nafiyun ko riwde meti wonde gogni gogni ma Allah sona ko la min Allah yo woni modi bi natti gogni dama do kadi Allah ko wi falamma tajalla فلما تجلى ربه للجبل اي كو فيلونغو وني كو فيغناني افامي جعلوا دكا وقر موسى سائقا موسى يعني فدا ندو ديفتي وي الله مي توبي من وني ايديدو غوندن دند كاي يتاكي مال نافي وني صلاه نافي كو صلاه كو صلاه مو اريبي انا تي وندي دوم ها اي جوني ko lan mo Musa hol ko woni lan jarani ha joni dalla wi lan jarani o pour bonnude lan o wi walakin dalla yo walakin der lan o boni e wala o feñi ni tan gasi falamma tajalla rabbuhu ko rabbu ko fa'il falamma tajalla al-fi'lu rabbuhu fa'il ha ko demi Musa ha mudafi dey ey joni falamma tajalla de feñi rabbuhu jomi ko o yaani fel ngol ko rabbuhu o wiji de jomi ko feñi jomu Musa joni al jew wala jabite falamma tajalla woni ko ndew feñi de dum way gasi dalle feñi kay gasi ko feñi kay yede ha ko bawli kay yedaaki ko nibbi kay yedaaki
ko leer niete baboy andi wam ay ko noddisida ko woni alaani na alaani gandal awti wi de won nafyun joni ko rewde rewde mbami ko nafyun wa nasbun wa qalbun e be mbadi sarti min gongdintama ha min ji Allah kon Allah holli bin wawata wonde afami ko bi mami so wi no la dum ko abadan so wi no lam woni ko o yiyani mo dum wadani lam ay lam yalid wa lam yulad ay la ilaha illa Allah ala ndewete de gonga ko wona Allah ay kono lan tarani walakin o do woni harfu istibdaraki walakin unzur ila aljabal kono dal yewto fello fanishtaqara makanahu do kadi sardali sitawde woni go nyibi do go wonno do fa sawfa tarani nag ya man jiyakam kono falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa qarra musa sa'iqa allande feñani wonande fello go tan o wadi go daati ner musa yani fadda e kado hala bandira o ko kala ko tos e baboy fofta anda ay dara afami de ay dara ganduda ala alle yetake e ga aduna kala noddisido dum kala noddisido wonde alla yiyete dum ittuda ko e becce ma kon dum sellani wona hala darika joni ay yeddi alla wi lan no min lak joni minati gongi nem ay so woni qalbu nafsi kulum lan no min lak min netti gongi nem ay jeul ga kefer avam pa wi min netti gongi nem awu ti kefer ha joni ko alla ponta condition ta fawni alla e mbusa ko condition ay ga kefer ala no fawna na la condition ala fawna alla ta fawni alla la condition ko kefer no go kefer aga ay sawi alla ha mi joni mi netti gonginde ma sona ko kagam galle wala oto alla halguma dum ko tefraga sawi alla an alla wala an muhammad rasulullah to alla hokkani kam galle wala dum an muhammad rasulullah ha mi netti gonginde ma ay jona dum wala kefraga alla wiyan be wata wonde parce que ko yeddi ko dum ta alla harkibe parce que be yeddi be bandi alla condition jori alla halkibe parce que wala alla condition ko halkere ko kefraga ha sawi alla mi gognita musa mi gognita ma ha mi gognita alla ha jori mi gognita ma jori sona alla holla mi horam jori mi gognita ma sona alla hokkam galle anon batta alla halkuma parce que dum la ko kefraga on nam o sardi alla hay golle wala nam o sardi fu gay man alla sardi alla an wala du sardi an wala ko alla wala du ma sardi sa wani alla sardi ka alla halkuma barani ko don batti do la anda haydara parce do ko kaddu ka nyaaru do awa ana ti fombe don batti do barani ni tan batti me wajbi ono fof ko ni tan badde mon so mi haali ha boyi so mi haade adni aaji dalil on nankada adru andude on mi anda haydara don tan batina don anda haydara e lantarani anana ko mi mami andi lan o ari kono wadi sarti kadi lantarani ayyatakam walakinnako woni unzur yaw ila aljabali to felloto fanishtaqara makanahu ay sitawde fello ngo nyibi do ngo wonno do fa sawfa tarani naga sanjiyakam ay kono wi falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka ay ana famani ko kal ay afamani nahu ko dum wani ko bimaami jidda jeftirde qur'an o hodon pirramo he lugate on famani luga on gandani nahon gandani haidar inde ko reso amo fuddi dogde ni inshallah ha joni Allah wi lantrani ayeta kam joni holko boni lano walakin unzur ila aljabal yow harne fayni saqarra mahkanu so harnde darima plasmu fa sawfa trani ulama fu mbi
kaw fa woni go ay yer kam amane e alli falam ma ta jalla rabbuhu leji alli ni alla feñi de jomi go feñi no fure segondo no fure certe oran ko yidemo ha joni haarene nan don buri sina onon ha joni nan don sai ma tawdum non ban ko berne Musa ne bendi a fami ay amen walam ba jeggimo o harli e dowley kharra o fukki sayqan a fami han jonon no sikino allo parce que o yi allah halde mako elek fami Allah ari halde mako ha do haande wondo ndo wi gam o jono yi andu Allah no way e sa sa problème inna Allah ala kulli shay'in qadir eyo fala ma ta jalla fuko tiga firata fala ma ta jalla rabbuhul jalla fala ma ta jalla hol ko ni to hol ko firata ta jalla fuko ara diwo ta jalla o wala diwo ta jalla o kaw hal hol ko firata ta jalla rabbuhu ta jalla rabbu Allah wi feñi ta jalla feñi rabbuhu jomi ko fuko ara diwo dum fuga wiyani de jomiraado feñi do jomum Musa feñi de fuga wiyani feñde kay holko woni feñde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ka kalimatullahi awliya an salminama koni tan kambe nanirde mabbe be do Allah haade dom tan haade enen nanirde amen de do min nanata do kambe be nanata do faami ko dum woni probleme o faami Allah nan ko ko yaaji inna Allah waatun alim alayna yaaji faami alayna yaaji dobe ko lepp di haddata don be kat ko be nanata aji qur'an bi to Allah haani be don be kat jona be jide yendu yimbe be be bima ana nanani te kambe fof ko pota be bawda mitide dum woni probleme wala babo e andi ko dum hollata ma non Allah kanko wana jiyetedo e do yaduna e wana jiyetedo e Musa ko annabi a fami de Allah mo dum wawata wonde walakino mi am ko harfu isti daraki sawta woni halaka gasani e ko mbida ko ayya mayyata kam kono daaji yaw si tawde woni fellongo daaji ngo nyibi do ngo wonno do ya manjiya kam fasaw fatarani e ya manjiya kam kono alli falamma tajalla rabbul jabal ja'alahu dakka wa qarra musa sa'iqa ko winamo ko ari Allah nde feññiko e fello e tan fello ngo daati kanko Musa o yene o fadda nde o diftu yalla mi tuubi mi woni idi do gongdinde walla ayyetaake ka halakee ko labka baboy gonbe dentale gandube kadi ko halte ko tawbe nundi ci be cettima tan handi kam baboy ka do halako Allah no ko to les baboy daandi ko halte ko gonbe dentale pambe kadi be gandi ko halte ko فلما تجلى ربه للجبل اي للجبل جعله دكا اي فلما تجلى ثم دفني فلما تجلى ثم دفنيني ربه جوما مكو هلكو او فنيني للجبل وانا ندفلونغو اي ja'alahu alla wadi ngo dakkango dati wa qarra Musa fukki sa'ika mufadda falamma afaqa Musa ande difti qala wi subhanaka sena ande wodani ma Allah tubtu ilayka wa ana numin awalul mu'minina minuni idi do gongninde Allah ayyetake wala sharuti ma tafashir foko dum woni ko be kali e joni lil jabal holko firata lil jabal falamma tajalla lil jabal fewde haalde falamma fa umu feñino ya haalde joni Musa nani dari hakkunde Allah e haalde joni de feñi de holko yi de Allah feñi de ha holko Musa yenno tuma ne feñi hol feñde de kum nana tuma de feñi hol feñde
ko rabbuhu feñi wala ko jabal o feñi dum anni man e baboy nanirde de dey kala lurdudo e nanirde sahabaabe e nelaado sallallahu alaihi wasallam ando ko woni jippido lawol ngul kala lurdudo e nande sahabaabe e nelaado alaihi salatu wasallam ando ko an jippi lawol hay sahabu goto hay tabiina goto meeda daraade wiedo Allah yetedo ala dum don kay ko odo zaman tan woni ko dum yelti Ba, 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 amaji. Sahaba be haban nobe, mana be nani nande nelaari de. Haban nobe, fami. Yumel Aisha na haba Ali. Mu'ali na haba Ali. Yambari Hassan e Husseini. Sahaba be warbe Husseini. Benno maro, eske benno nil bendiwi ni ko Allah wiye ko nelaari wi. Eske benno sahabe haban nobe, eske bendiwi ko Allah wiye ko. Ko Allah wiye ko nelaado wi no e pourta kambe ngoni bembi ko kambe ngoni al khulafa ur rashidin eh khulafa ur rashidin eh haban nobe tiaga haban nobe ali ko wani muawiya e yummen ashi kambe nobe ali est ce be dewi ko nelaado wi no ko est ce nelaado yemir nobe yobe kap fokre ge be kaw est ce be lunda ke Allah e nelaado babo e ajabat afamani annana ni arab annana ni nahu mbiida non afirral qur'an e lugha e ko dum woni ko addan ma cadeele ko lil jabali ay lil jabali don ko jaru wa majrur wonande fellongo o wiyani sa musa ala lil jabali wi nde o feñani wonande fellongo ay ja'alahu dakka wa kharra musa sa'iqa ko feñe fellongo fellongo daati musa yani fadda kono Allah wiyando lamma jalla rabbuhu lil musa de ala lil jabali wi e joni anando nahwe qur'ana jettu anando nahwe qur'ana an baadu fili jettu kono ko mo kaal go wani e liyo holko pridadum holla pridadum kono haalendo ko to wonno Allah woni to e holko fusi haare de joni mala Allah joni ko joni ko Allah ko feñi fewde haare alle feñi fewde haare mala haande ko fujjini tan taw Allah alaani taw Allah feñal e o do qur'ana non pour pama o ma pama sunna ma pama sunna shaydi firde moy luka gadi ko ma pama nahu a fami de an andi do feññilta wonde ma ko dugata ko tigi tigi andani anda ko dugata ko a fami alliyete alliyete o wama kunna ghaibina ko kalta ko ala ko ganduda hen baboy o yi falamma tajalla rabbuhu lil jabali wonande montagne o ay o yani lil musa lil jabali sa wima ja'alahu dakkan okay ngal do damal kal shaydi yo ngal udde ganda ko kalta ko famanin dum do ko ya accin wonde ma Allah yete piska hay goto yammirani ma wiide do yo yi Allah walla ala dum yammira kayin ko rewde Allah jammirada kono yi Allah dum don Allah yammiran dum hay goto nelaado alayhi salatu wasalam yammiran dum hay goto fano ko kon woni wi sahababe kala mo nanani nandi sahababe ma ala yo pourquoi on son kali on ba wala nedo haydar on be wol fi ngati sande mo jani kono do sawana yo hul Allah a fami ya hul Allah kala ko go kala gonga a fami dum buri mujjire ma nedo yo hul Allah a fiyama do ala halko ngaduda kono do dum go system hala a fiyama do ardo an ko kalbi go ari tidum kule Allah sonjide wadde deba jodo deba mojjudo a fami tawko ha yidde Allah yidde nelaade mum on bala deba kono on nanta fenande a fami ana wala kam convaincre fa jabani ko wuro joni holko biyata fiyama do holko kala da ha fiyakam joni a wi kam yomi nan nande sahababe joni mbiwi taro sara ko nande sahababe habondo be nelaade ma yebe kaba ha a fami nelaade ma yebe podundir khilafa ha joni ko benen gado ko benen dewmi nande mabbe ha numri sahaba ma yahara halbul jamal
e marka sifina nobody yimbe may hen yimbe may be sahaba be may be hen men mayane uhud mayane badar tare ni fuk tare ni fuk mayane jono holko mo mala mira wallam wayo gaay do nande sahaba be de jabi ma mbim mbale nande sahaba be wonno ko nande nalado ebe kaba tagal nalado nalado may ebe kaba نبري صحابة ماينر معرفة معركة السكينة معركة السفين معركة الجمل نبري صحابة ماينر نبري نان المجرد يا فالكو فالكو تهي بكبا فالكو تهي بكبا أشيك بتمينة ها أشيك صحابة بسابو صحابة سنة بسابة بسابو صحابة أشيك فالكو بكبا vraiment sunna mare wana sunna ma an odo sunna ma odo afami sunna ma odo wana an wana odo ta fa ni de famde il faut que na souvien que pour pas ma nit cela devant tierno o andima maana ji quran di sirran kono wana zahiran tan o andima quran o batinan kono wana to aba andi zahira wi ara fi quran mor na arti encore wana wi min minana jul hokol ngarta hen kadi holko gartata hen min balawama jibinde balawama famde arbi kam min de jangmi da janga ha cikira tan arta fi alquran non yahara quran quran ne gobe 70 dan de ne gara arwa jilla jabar woni ciglel kiccel ara hala min mande ma nahwu ko numero 1 gonnomi nahwu a famide ender école franco on a mo ñanguna numéro 1 premier ira pou avec ma handa ouais mi mbal jangi de ajrumi je gëna nga nda ko defte mawde nga nda ko ajrumi ya defte mawde afa jira arbu ajrumi to de mbatte to ko to hosi ni jode ajrumi nda ko sarho ma page fu ko sarho wonata ala ga jangaade nahwa jangal mo non way ko dum bima me annabi alayhi salatu wassalam o wino sa babbe nyande wotere wiibe hodo jiende ngenangi no ngel wayini wiibe nyande dargal o jiran ni jomiraw subhanahu wa ta'ala si tawdo natu aljanna taw wiide neddo kusoto mi jewala hen afamide o wiyani be on jiyan modo aduna wiibe nyande dargal so natu aljanna ma on jin jomiraw subhanahu wa ta'ala no jiro ton ngedo nangi na goto weta puso annabi alayhi salatu wassalam o meedani wiide Allah yiyata do e aduna o wi non natobe aljanna be mabbe jeyo jomirawo subhanahu wa ta'ala numa jangi ay wujuhun nadiratun ila rabbiha naziratan wala eh lil jabali de Allah feñante haarande Musa nani dari joni sa dari ma joni mbida joni jew haarande afami joni mi wadi tay torso lu ñibal joni an gondo yaani torso joni limier torso yehito haarende afami limier torso yehito haarende an derdo ayeta bad limier o ha ayeta limier won helo ton halka joni somi jogi ma tors ner jam a halde am mi mam jew miro sa jewi miro tan afami de so dernier place ma yikam joni mbar mi tay torso ana yanu ayani torso ayani lampaga ya an dardo musa yi lampaga nda Allah wadi tay ene haarnde ba moy kalan den ko alliyeta kede ko dum woni ko kalan no den e sahaba mbi mi hay gooto meedani miijade halde do wiide walla ma alliyeta do aduna nelaado alayhi salatu wassalam meedani halde taw halani be wonde ma nyande dargal si tawde woni be natu e aljanna ma be ji Allah o halani be lasara ko do aduna kay hon ko holliri kay dum watta Allah kadi hali ayaji makko de ha dum kay ande si neddo ari do dari do ya Allah yete ala adda dalil si boy tan kadi biya ala dalil ko min nan tan na hali kandal subita ki dubi keuli ma maunu gowari judde mum dinte ko hekkel haltalo tom hekkel famta ko halete
an addido nande sahabaɓe ɗe ko an addido nande sahabaɓe mbiɗa sa nanani nande sahabaɓe sa yiimi jippinma ojo afam acci fofende moƴƴani ka fonde moƴƴani acci fende moƴƴani an wi nande sahabaɓe kala kongol ɗo kaɗa ɗo a jaɓete ɗum a jaɓetake tulɓeje ɗo gandal gollera wonani en nemay foftare jarle jaafe min gandu ɓura o ganduɗo andini defte ɓuri gañol islam woni ɓe mbiyoɓe kon ceerno jibina kon hankitan da ko ɓingel mboddisi soppu mam haɗa seernda ko ɓiɗɗo e mawdi tan joni ay oɗo ojo mbiɗa ko mi nanani arab mi nanani qur'ana mi nana haydara joni pourquoi aɗa haaldeyam e joni pourquoi aɗa haalde man pourquoi somi haalde mbaɗa haala e qur'ana mbaɗa haala nahwu mbaɗa haala luga mbiɗa famande mokkaɗa aɗa an mbuɗo famde luga mbuɗo haalu ɗum joni joni gareten ɗo haala ka mbaɗa wona gandal ndi jiilotoɗa a famine wona gandal kalta sona wiide neɗɗo o a nanani luga a nanani qur'ana a nanani joni gareten ɗo haala ka so fini joni min mi natti haalde sowa moƴƴi eyyi nde allah feñani fello ngo jaalaw daqa wa karra moussa saiqa moussa yani faɗɗa eyyi nde feñani fello ngo ɗaati moussa yani faɗɗa moussa kay taw alata ɗon moussa kay ko paɗɗaɗo nde o ɗifti kadi o tuubi o yi allah mi tuubi komin woni idiɗo gonɗinde wondema allah yiyatake eyyi saabu ko an nodditi wondema allah yiyete en jewti hen en puɗɗima haalde tan mbiɗa kam a dogui toɓɓere nde an mi yiya toɓɓere nde gaddatami doga nde e bangge ɗe ɗo diine puisque kala toɓɓere nde jiɗɗa hen jibde mbiɗa wawi jibtude nde hande jibto fewdo ɗo ko jewtiden min wona pour nga ansa ko pour kettiɓe ɓe woodi gonɓe ɗo ɓe gandani hono ɗiɗo jiɓoyeji moon ko ɗum waɗima min jewtide moon ha min jibta ko ganduɗa woni gonɓen ɓe paamani ko ɗum woni komin kaldata moon kono an kam min mbiɗa andi kay ko kalta ko anda en umma ɗon wayi umma ɗon vraiment pourquoi oɗon jiiɗi dañde gonga toujours dow neɗɗo pourquoi oɗon jiiɗi oɗon mawnikini oɗon mbiya tan onon tan dañi gonga mais vraiment est ce que ɗum ko neɗɗagal est ce que ɗum ko ɗum woni sunna tout le temps mbiya oɗon jogui gonga oɗon jogui gonga oɗon jogui gonga oɗon kaali gonga oɗon dañi gandal oɗon dañi wonɓe ɓe nanani arabe ɓe ganda haydara ɓe gona julɗe pourquoi ça c'est quoi hol oɗo woni hol diine oɗo woni diine diine mono ko hol diine onon mokkaɗum totale wahabi mokkaɗuɗa foof ɓe mbima kamɓe jogui gonga c'est pas possible o ɗum tawi wonani haalde mimi accino miɗa haaldude wahabi hanke hankadi hakkude e ƴeewe diine men kuntinaɓata diine men o qur'ana sunna tan andi wandata ko gonga tan le muhammadu wayni saare duna nden diine ko gonno goote tan joni noon kala suufino ɗaɓɓi dara hono wiya kam ɓuri tew majju tan tijjani ɓe poɗana hoore mum murita ɓe ballita hoore mum kaadiri ko wiita ko kamɓe ɓuri ndene seytani e laabi mon tijjani ɓe poɗana hoore mum murita ɓe ballita hoore mum kaadiri ko wiita ko kamɓe ɓuri ndene seytani e laabi mon baboy allahu akbar lan harfu jasmine wa nafyin wa nasbun allahu akbar oɗo naw kam hol janguinɗo oɗo astagfirullah jafoɗami e jaleɗe ɗe baba ay nde toɓɓere lelnude e leydi a parti de aujourd'hui accu haalde nde ko ɗum woni ko mbiyeɗa ko eyyi ɗum woni probléme moon ɗum woni probléme moon tout le temps no gadda ojo tawi yimɓe foof keɗima ɗum ɗum woni probléme moon ɗum tawi on mbaɗani haaldude tout le temps oɗon mbiya onon gone e gonga te allah wima nde qur'ana huwa alamu biman dalla an sabilihi huwa alamu bil muhtadin o mbiya kono on gona ahlu sunna ono gone ahlu qur'ana te allah wimoon
ادع الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي كل ما تقول مونت اوجوجي بي نانغام اي سوفيان كو الله نهيم اي كو الله كو دا بعث لي اتمم مكارم الاخلاق دونك سوفيا تواتال كو سوفيا تواتال كون سا تونيم ران او داي دو صلاه فور انت نبي دا حال دي afa sonu di yala hala person dum yo xam fam dum mo le problème yeul person mi on hal so hali ye tan ojoyo wala mbara distribuer wala mbara partager wala monter ça veut dire quoi et hanno fa ko ñu ñu yidde ba ni